kila kisal golle si ari tadele gasi rendo kaze s ebe jogi tereji paktam la mi jukudi jumtudi tonto la gros ebe jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas ebe jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city alu sal 150 mètres carrés hakune jam nyaaju e ches ebe jogi ton tereji 225 mètres carrés taw non hakune mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakune mum autoroute à péage won ko buri hin weldi so tawi be jeeyima terrain ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 6 mois jobadum e no jogi terrainji ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 12 mois jobadum kono non kisal gollisi so tawi be jeeyima terrain e mbayi toppitanade mo terrain o mara be dokuma chaabi bandirabe musibete dube hedibe holko buri dum yubude e yubtude e welde miyani wat fere jokudira e mabbe e niwruji dido 77 574 74 38 so tawi ko europe mbata ko 33 659 44 08 07 kisal golisi tereji dew ilawol e dow leydi yubuni taw non ko nokko patam lamo wat fere njilloda e kisal golisi cedele hakkunde ma e luas kasi kisal golisi ari ko itude yimbe e cedele tam rendez-vous le 7 mai aussi 16 ton 16 nawaram 16 enen fof 16 noram 16 e ma jaxaw nawaram une soirée exceptionnelle authentique tactique tic tic rap commercial authentique oui rap commercial un événement de Guépard marketing événementiel ñun wa Guépard marketing dañuy rendre hommage Didier Dou te dungal Didier Dou kon noné kari ko adi hakkunu meden e Didier Dou avec Tito de TV eh nawaram authentique le bandit diplômé أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فما بال هذا السوق والسمل جامع وذا الحبل موصول فما الوزن يمنأ ولو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى سحس محبوب به نتمطوا أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فسلني بحبل لا يرى يتقضوا kon non en puddire ma bi ismi ilahi rabbi kulli shay'in badiru wahidu jeydo tago goddo jillani kay ki sala yurmede jeydo wotini burdo men alaybe e sahabaabe mum laabe tun wani sabu allah kanko woni ilahu gando jiyo nano wakalo ko muyo wada benna ballo e kaddo woden an neddo gongdina allah gongdina e nulaabe mum tentina e khatimil anbiya ito nado dasdani bandiraabe gongdinan malaikaaji aljannaaji kame jeydi hisab sirali mizani garojo tultani sabu hisab ko nyalawma darnge mizani ko pesirre nyalawma darnge ko de garojo di tultani kon non alhamdulillah cierno boy jaw ko pular yanke o yiko leydi adi puddugol asmaa adi timmugol allah subhanahu wa taala ndew fewnat leydi hay bamum goto walli yanma fewnata ala fo president gonda e aduna he wi wonde ne leydi ndi fewntende tawa walli adi ben malla adi dugo dum sabu ne beenuji ngoda e jom beenuji ngoda subhanahu wa taala i oodo ganduda werti leydi tan politi yo leydi ndi wertu ndi werti o wadi asman kono ko leydi adi puddugol asma wadi timmude nde wonno sa yo adi mo timminde asman ko ha asman waawa timtude tagore allah subhanahu wa ta'ala wadde ko asman timti tagore allah yimbe be ngummi ko leydi ndi ko tagore non yimbe be ngonir tagore ni kono yow leydi ndi ko dañir teddugal ko pop ndi dañir teddugal ko sabu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yow lewru men korko ndudo no gonden ndu ko no teddir ko fu no teddir ko sabu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kono yow qur'an ko dañir teddugal ko fu o dañir teddugal ko sabu jippade mo ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadde ne enen ne ko nanjen bural e ko nanjen teddugal dañirden ko sabu sayyidina muhammad Muhammad. Tagi Baba Adam meedi jorade saha goto mo waso o yimini woni Baba Adam ko min jibina dendangal tagorde nelaade yimo gongo ko an jibina tagorde kono sonana min a wotta an Muhammadul khairul bariyatu atta dinaka hadalo kullu fata Ndeysa khatamo jami'ul anbiya ورسل في رداك الأصفياء ديسان محمد صلى الله عليه وسلم
koko yima ko do mo haali dum ko sayyidi hajji malik si radiyallahu ta'ala an jotto le godini allah eden gandi biiden ko tagore de dañi fo dañi ko sabu nelado kono jew ko allah tagi ko pop dendangal ko allah tagi ko bani adama buri kono bani adama ko burdi ko fo sabu sayyidina muhammad dum tagi muhammadil busri wi law nasabat qadru ayatu ahya ismu wa hina yudda ad-dar sarri mami lam yantahin bima ta'ala al-uqul bihi فلم نرتب ولم نحيم يكون آية الورا فحم معناه فليسير للقرب والبعد في غير مفهم وبي ستبي إننا لا رندي فتندرنا مرتب سيدنا محمد إننا سفتندرنا قرار موجود الله محمد وولو ندي ونن ساجي بني آدم تغاقوا محمد خوار نبي دن كميم بيت ديوك حاي وني حا تشودو دادر ندي كميم بمي كو ريد ندوني ميمو كوي دي مون ديالو محمد تم تجي الله تدني بني ادم سبو اند سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دندال كل كدي دي ديغا تغاي الله دي تغاي الفاجي دي ولي اي مود لا دون دي داري كو احد كوني الف ولا دون دي داري ين وادي جاهي ين غاندو داكو ماري كو لاسي لاسي كو الف كوي دي كو لام لام خوار ندي كو ها ساقير ساجي بوتشي دي بامدي دي فوف خوار ندي كو ها ساقير koyde de ko lam lam laski woni alifuni allah kay kono jew allah fo wara to utiliser ko bani adam woni muhammad sallallahu alaihi wasallam dum tagi eran geyta huttude huune da nyama an geyta nyamde lingu kono lingu so nyamina do modja mbabba ko an geyta habbudum kono so mbabba habbi ma kay ferma bonon on jour ko an jigita habbudu puccu ngabba jogoda alma rafia puccu ngu ene munyi ene doga ene dasa force ala ko wawi hen ete pourtant puccu ngu so ngu honino ngu nanama hander ko be jama ay goro ayel tinde ba ardi ko cenen ndeysan julne le nimnen dum do so manki timani dine ramadan koren zulhijji kajjen jawde le gasken ene bamta dine sallallahu alaihi wasallam rasul manten pele makko jaben ko tinitinen omotini di sallallahu alaihi wasallam ya allah ya allah ya allah manto annabi sallallahu alaihi wasallam ya allah ya allah amin ah beedo kambe tinki ciernagal o kambe jooni ciernagal oustaz min namdoma hol ko ngonduda neddo gandudo diine kala ko oodo halan ko me watta ko allah wi ko eey adandi don kadi won ko pular haali oustaz mimi yidam halde nay huuti me baato no feliri masde nuno yo nowor kanko odo e kanko odo o ka min bayno ko lowade joni mi tinay no be baye ma no way do ni do odo be korta be julota be badala ko allah wi be didi ko iske ngena mo woni be didi ko ha tente jamal letru hadi non haala be be didi non kam burdo jaste galle hay o mo jida hay nyalama gor rewa iske ngela ciule wallahi te be didi burdo jaste ko dum hawni wadden sa tawi mi fami ko kalta ho ko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam halno e ko Allah halno ko Allah woni pewno mo kalmo haaji wallahi wa man yudlillahi fala hadi wa man yahdi fala mudilla wadden tenti ko ngol Allah subhanahu wa ta'ala kalmo o fewni kanko wala o fewno mo bonni fo ala baado fewno dum wadden nado fewata e mongu bonata e tuwa ko wadden pewal ko Allah rokkata dum neddo kon non kadi Muhammadul Busri halino o idha halatil hidayatu qalban nasadat fil ibadati al'adha o wi so tawi mojjer telli me dar berne maade terde maade ciftar yidde rawdi Allah subhanahu wa ta'ala wadden mudo sikki neddo wa dañ kene burul islam wallahi kadi ko be madar do ko woni kene yodi min tawrumi be doni so tawi a halan so mo hori tetrumi ko be julbe wallahi e kon non kadi no wa mas'ahidna illa bima allimna neddo wa seral sona ko Allah andinum be ko jiyabe Allah wallahi sabu won gede gotel wodi nela rasulullahi alaihi wasallam o yurubba sa'imin wala mayjid bi siyamihi illa al-ju'a o hewi kor lewru kor hanu may taw o dañan hen so wona hege dam wallahi dem bi mo ya muhammad hol ko sabe ko nona e mare ses mi yani on be ko raani bi mi ko kordo hebi do hege don ka bi do horan ka on ka horan tan onon kay on garani haa mi do kon korta to onon ma dozi mon arso Allah jabi o wi hewi kor lewur kor ka so hebaane so wana hege don ka dem bi mo ya muhammad ko hol ben o wi koro en nyoha koro en yeba kal filma et en yi hande aduno yimbe be jebata teataru ju halpul rebe di et teataru halpul rebe di ganduda di ngala geje sangart de ngala geje fijirde ko dewal Allah walal de tinintama kono yow yimbe be dogi ni dum gacci dum ladde en paya filmoji ganduda ko debbo e gorko dakkondirta ko neddo en do leldoto ara fawi yitra mara ndara ko dum karanda ndarde korka Allahu akbar en hulbini sedde minan hayimi malla be jewya filmaji di ganduda zuwata ko buni elbuden di ga zuwata ko Benes espoir hay gohta dendangal filmaji mazi zi mazien alwanen
kono yimbe be ne jaba di filmaji ko wayno laali en kangana en ganga en filmaji ko randa yow net acca merci vrai parce que salam ko rom nyana fo be jalla yam mi hada be ham tam kono wala ko woni galle je jonon jomon poti rewdi alla kono kuccira en kono yow sa jibi filmaji hal premier di tawi a hawri di theater yi hal premier magal mayi en findina ko hewi kon non no bidani neddo na hora taw o dañani baraji amo wasa horde kadi taw o dañani baraji gonga kono ka taw o dañani bakkat kon non ko buri sirnaade ko nde won non be hala pular mbi dewal Allah ekite ko cuha ko wana nga ca ha mauna mbi ara tuuba taw a tuubi ferma bon wallahi bi bi do cubal la wawata awjide lana ko gilen famdi wana ka ca ha naywa nyane lana ji tuubi yaddo sarana hay saba ma ho ganda won ton kadar adiyam amma dum zaya wa baldada ya Haja Shayhu Rabbahu Ghayri Lujudin Ladi Ala Mawlahu MashaAllah, MashaAllah Umwa di, yaran bita ni bebe mbasir dembe ran Boy Allah wallu bi ya Allah fiyo nubi Sabo Allah wun fiyo nubi Kadi mbatan haki lajino fiyo bi ko jinnah mo mekalan tonko MashaAllah ah jinna mon be ko julbe kadi ko be mujjibe sayi be noddi ham do hande ha garmi do ko mojjere me badi ni wadde tinde de wala Allah bandirabe gande ala ko foti etine hala fular non bi biyaado yo fewo sadi fewde nyana fewna andal dum fewani aha dakna billahi mon bi subhanallah bi subhanallah bi subhanallah bi subhanallah hala pular bi biyaado yo fewo sadi fewde nyana fewna andal dum fewani pular bi mo rewi hayyo wo yo toure tare nyana tourna da tare da jewto parda so wonata Allah subhanahu wa ta'ala min borosi yon gande ma ko art al maut babun kullu nas dakhilu ette pamen or jewen kongul di himbebe kalata hande kongul majjere mayur warta kan so mayur warta ma may ngata do mayur sabu won horno be rewde hikka kore wallahi won horo be hikka mo wuri kadi korta kono yo Allah wadema horo be horo horo korta bilis ko korno ho amin bandirabe mo jidi jere korka ar yoka wada fertino e kado de mo fewane e kado be sikano sen fewya e kaya e wotne kalko benni wonta artu e ngurna mada bandiram rosiyon tinno de rewala bono be do dido tinno de kadi wana onon tan non ene hewi zamanu surtout baba sam aha e jaar haa baba kay hankini on kam ma hankini ngay don gasi ha baba e kono kadi hay so wana baba baba so tawi ina warno wayer yidum ko suhabe bandirabe kule Allah min ko dum basimo non beedo kon jingelo ciural wiyama ko tohsil kono na hore ette ko ni nala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nala dal sallallahu alaihi wasallam min dum fatimatu bintu rasulullah wa tay fatimatu bintu e der lewru ko arke ena jigi unugal ena sokka ena wambi biddo ena sokka ena jogi ngodo kur ngodo jungo kurus o mo zikra nalaar iwri tagal mako djima man anta holi an holi an ewni ma tan onanani wi ana fatimatu bintu rasulillah wi eske yalla ma zawjuk man zawjuk hol gondo jam galle ma wi sayyidina ali ibn abi talib wi eske yow tan wi an ba ma ko muhammad yumma ko khadija jam galle ma ko sayyidina ali kono kudi hawnaade adam do dere rewa allah dum do fofu ayyaade dum han ma rewde allah ala ka bir ridde allah subhanahu wa ta'ala ikibuna ma bamum wonan nalar mo jam galle mum wonan sayyidina ali mo kawum wonan sayyidina umar mo kawum wonan abubakar siddiq mo mamum wonan hamza bandirabe on furi eba dine lakum mujizat wa jazal kull al wara dum wadi jammaaji laylatul qadri en gandi jamma mo gonden hande ko jamma burdo mawnuti oh lakum mujizat wa jazal kull al wara o do jamma ko hen qur'an ana rendina wada deftere tellina e muhammad rasulullah lakamu jizat wa jaza kull al wara jalalu allah sallallahu alaihi wasallam yana jamma odo ko oro jamma annababe e malikaaji e dendangal ko allah tan no hujjite rasulullah oh lakamu jizat wa jaza kull al wara jalalu allah sallallahu alaihi wasallam ko oro jamma allah rokkimo geral itti deftere qur'an rokkimo dum lakamu jizat wa jaza kull al wara hokkuma ɗon seeɗa ko pular haarno pular wi nde gonga itti gonga rokki ɗum gonga wi gonga nangu gonga ya hokkanam gonga gonga telli e leydi aduna mo wona gonga o yi neɗɗo gonga o woni muhammadu rasulullahi o rokki ɗum ila gonga nini allah badrun sara leylan he badrun sara leyla lewru ndu roƴƴi jamma kono haade lewru ndu roƴƴe won ko roƴƴi lewru ndu loññino ko sabbarke leylatul qadri badrun sara leylan he jamma leylatul qadri ko ɓuri yurmina
hawnade e ko buri hawnade bandiraɓe so tawi on jiiɗi andu ko ne leltu kadiri on garat e dingaral galle oɗo kala non holgol woni jamma leylatul kadiri badrun sara leylan e jamma leylatul kadiri ko buri hawnade Allahu subhanahu wa ta'ala o wi ñana jamma leylatul kadiri mi nural malaikaaji malaikaaji di ngara naata e galleji ɗi ndaro e beddaji ɗi ndaro damal bar ɗi ɗo ndaru yo bangeji geej so ɗi ndarima holko ɗi mbiyata kala birtirtonɓe mbiya jam kisal wone ma yo jam kisal wone ma e kala kornoɗo lewru ko arka ñana jamma leylatul kadiri malaikaaji tallotto damar galle ma so tawi ɓe ndarima ɓe mbindanma baraji sa yii tarede ka bindanaɗa baraji sa joɗima kunde galle ma ka bindanaɗa baraji sa juuli ka bindanaɗa baraji sa salli guilima ka bindanaɗa baraji sa joɗima jammaɗa mawnu ɗum ka bindanteɗo baraji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe namdima holko woni e jamma leylatul kadiri o wi jamma leylatul kadiri haysa yaha jama jaaɗa ƴettuɗa ɗaniɗa e nder jama o ɗaniɗa mbimide ɗaniɗa ɓega ne jima ɓega ne juula an ɗaniɗo soɓe keewi baraji koma pecceɗa pilis ko kemno ko rasulun he nelaɗo Allah rasul he annabi o sallallahu alayhi wa sallam hamidun he kanko woni jettuɗo Allah jettaɗo hamidun he jettoyɗo Allah woni rasulullahi wa muhammadun kanko tigi woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nabiyun he nabiyun fawqa sama kainu sawiya fawqa sama he nelaɗo Allah omono dow kala dow tagore Allah kono omon dow kala gueɗal o tagi ɗum sobo rasulu kaini sawiya wadde hay goto fatta e nelaɗo Allah kono ƴew ko ɓuuri hawnade leydi tukadiri bandiraɓe enen julɓe hooroɓe lewru korke nelaɗo namdama holko ɓuuri moƴƴude e nder jamma leylatul kadiri eko adi jamma leylatul kadiri o wiya lewru korka ɓuuri moƴƴude ko guitta tamarore pisita tamarore dokka julɗo bande kono mboɗo namdi est ce que yimɓeɓe wonoɗoɓe ɗum est ce que on jii tan hande ƴettuɓe tamuyen tan ene guitta ñamɗeɗo dokka miskineɓe Allah ette nelaɗo wi ɓuuri hewde baraji fof ko kora lewru korka aɗa jogui tamarore o teref ɓesade hayso onon jiiɗi yimɓe baba koye galle goto so jomum nokki wiyata ƴakka haɗɗum ƴakkude ittude ma nde joguiɗa jungo ma nde pisita kokama tewmaɗa harma jeygu ma are karna ma ñalawma darge a ñammini capanɗe jeeɗi ujuner miskineu allahu bandiraɓe ko tagui enen ne ballodirta e ɗum ɗon ko tagui ene mbatta solidarité e nder koye men jurmodiren jiiɗodiren e koye meɗen kono ƴew jamma leylatul kadiri oɗo jamma hande ñana jamma leylatul kadiri o mo wonne ɗo Allah wi ko malaikaji tati garata ɗi jogo drapeau ji tati en drapeau goto wona madina tumu nawara goɗɗo wona makkatal moukarram goɗɗo woni ya baytel mikdes drapeau ji ɗi winda meje ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah kono ene wala caggal majji ndimɗine kala mo jiiɗon e aduna he tew mum rimdi harmini jeygol ko ayde janna fay saabu jamma leylatul kadiri Allah wi komin tellitto somi tellitima malaikaji ɗi garat so malaika ari o joɗima sarama omo waɗi capanɗe jeeɗi ujunere hoore hoore fof waɗi capanɗe jeeɗi ujunere ɗemgal ɗemgal fof ne wima an juulowo darɗe ɗiɗo so darɗe tati mbaɗɗa so darɗe nayyi sa juulinima yo Allah yaafi Allah yaafi hatta matlail fajir salamun salamun. Tottama rendez vous le 7 mai au 6S. Ton 6S. Nawaram 6S. Enen fof 6S. Noram 6S. Et ma jaxawo nawaram. Une soirée exceptionnelle. Authentique, tactique, tic tic. Rap ko metal. Authentique wi, rap ko metal. Un événement de Guépard Marketing événementiel. Ñun wa Guépard Marketing dañuy rendre hommage DJ Dou. Te dungal DJ Dou. Kon noné kari ko aadi hakku meden e DJ Dou avec Tito le TV. Eh nawaram. Authentique, le bandit diplômé. Gila kisal golle si ari taɗele gasi rendo kaze es eɓe jogi tereji pattam lami juɓɓuɗi jumtuɗi tonto la grose eɓe jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas eɓe jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city aliou sall 150 mètres carrés hakkunde jamñaajo e thies eɓe jogi ton tereji 225 mètres carrés taw noon hakkunde mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakkunde mum autoroute à péage wonko ɓuuri hen weldi so tawi ɓe jeeyima terrain aɗa wawi yobde feccere heddo feccere e nder 6 mois joɓa ɗum ene jogui terrain ji aɗa wawi yobde feccere heddo feccere e nder 12 mois joɓa ɗum kono noon kisal golle si so tawi ɓe jeeyima terrain eɓe mbawi toppitanade mone terrain o maraɓe dokkuma caaɓi bandiraɓe musibɓe tedduɓe heeɗiɓe holko ɓuuri ɗum yuɓɓude e yuɓtude e welde mi yiyani wat feere jokkodira e mabɓe e numéro ji ɗiɗo 77 574 74 38 so tawi ko europe mbatta ko 33 659 44 08 07 kisal golle si tereji dew ilawol e dow leydi yuɓɓundi taw noon ko nokku pattam lamo wat feere jilloɗa e kisal golle si caɗele hakkunde ma e luwas gasi kisal golle si ari ko ittude yimɓe e caɗele